Yu'akhidhukumullahu bil-laghwi. Allah nanngirta on meere. Eywa, fi aymanikum, e gondooje mon. Aɗa haalanno huunde tan a tinaani ngonɗa. Allah wi nanngirtama ɗum ka puujiiɗo. Aɗa haalanno a tinaani ngonɗa. Allah wi nanngirtama ɗum. Wondoore nde a tinaani, a nanngirtaake. Walakin ko woni, yu'akhidhukum, Allah ene nanngira on, bima kasabat qulubukum, ko ɓerɗe mon ɗe paanditi nde ngoodata nde. So on ngoodi, on njani Allah nanngirma ɗum. A woon, te aɗa fiɓi gori wonde, wona a tinaani ngonɗa. Ala a tawi ngonɗa, njanɗa wondoore. Allah wi ne nanngirma ɗum, alaa sago mbaɗa kaffara. Wallahu, Allah noon, ghafurun, ko jaafotooɗo e gonɗo mo tinaani. Halimun, muñɗo, mo yaawata leptude kanduɗo e lepteede. Lilladina, ne woodani ɓeen, yu'luna, ɓe ene ngoonda, ɓe ene ngoonda, min nisaa'ihim, e rewɓe mumen. So tawi ila o, joom suudu ma, a wi, "Wallahi, billahi alladhi, min e ma en gonta wondu." Mbiɗamo noon kanko debbo o. Allah wi ne wonani ɓeen, tarabbusu, pandagol, arba'ati ashhurin, lebbi nayi. Sa wi joom suudu ma, "Billahi, en gonta wondu," a deƴƴi, sariya ne muñan ma lebbi nayi. So lebbi nayi timmi, a artani, sariya ittat dewgal ngal. Sa arti, mbaɗa kaffara. Ka gonnoɗo. Nano sariya wiya? Gasi. Fa in fa'u, se ɓe ngarti e saha lebbi nayi he, walla caggal lebbi nayi o waɗi kaffara, o wonde joom suudu makko, fa inna Allaha, Allah, ghafurun, ko jaafotooɗo e ko wanno e lor e debbo o ko, rahimun, ko jurmotooɗo mo tawde o ɗum. Allah wi, "Wa in azamu talaqa," se ɓe pelliti seerde, ɓe calima arde, yo ɓe ceer. Sa wi a wonda joom suudu a timmi lebbi nayi, woppu daande. Fa inna Allah, Allah, sami'un, kanko woni nanoowo konnguɗi maɓɓe, alimun, ganduɗo pellitte maɓɓe. Wal mudallaqatu, rewɓe seeraaɓe, yatarabbasna, eɓe pando, bi anfusihinna, e koye maɓɓe, ɓe mbaasa reseede, salasata quru'in, laaɓe tati. So debbo seeraama, haade ko piilotooɗo, omo laaɓa laaɓe tati nde o fuɗɗo dañde gorko. Laaɓe tati ɗon, tuggude ñande o seera haa duuɓi 5, ko laaɓe tati tan. Wona lebbi 3. Edda wona lebbi 3. Ɗi ɗon fof semti. Woodaani. Edda lebbi 3 ko debbo mo fiilotaako. Nayeejo, diwtuɗo fiilaade. Cukalel ngel yontaani fiilaade. Ko o jeyi lebbi 3. Wa amma piilotooɗo ko piilebbe tati. So yiɗi noon, o fiilo lewru fof. So yiɗi e nder lewru he fof, o fiilo piilebbe tati ɗe. E nder lewru wooturu ene jentila, o daña piilebbe tati. E nder lebbi 3, omo jentila fiilaade fiileeru wooturu. Omo jooɗo hitaande o fiilaaki. Omo jooɗo duuɓi 2 o fiilaaki. Kono ko maw fiilo noon. So yiɗi o jooɗo duuɓi 3, so yiɗi o jooɗo duuɓi 100, ko maw fiilo. So tawi ko muyno o fiiltaako. Wiye lebbi 3 tan, o seeraama ko ɓooyi, lebbi 3 ɓooyi, kanko e ko seera jooni lebbi 5, edda makko gay kasi. Taw ko muyninoowo, muyninoowo fiilta, heewɓe piilta. Ko maw enta, haw fiilo gongol, haw fiilto gongol, fiilto gongol. O enta ɗum e edda makko gasirta. Sa humi kuma e dewgal jannal. Mbaɗa ko harmi an ceerno daña bone. Se ɓe ngari namdude ɓe eddaaji maɓɓe. Ɗum ɓuri laaɓde ko debbo yo ar. So baaba ari, baaba kangaɗo annda hen haydara. Yo debbo ar haala. Mi fiili walla mi fiilay. Ɗum ɓuri laaɓde. Wona tan aɗa heɓa 200 tan mbiya pour 200 tan aɗa heɓa njaha. 200 nduwaari ceerno tan njaha. Tawa mbaɗa ko harmi. Ceerno hoto jaɓ ɗum. Debbo ceeraaɗo fof, kurtiiɗo, piilebbe tati, laaɓe tati. O fiilo o laaɓa goo, o fiilo o laaɓa ɗiɗi, o fiilo o laaɓa tati, edda gasi. Mo hurtaaki, so seeraama midi, 1 heure, dañi gorko yo human ɗum. On eddintaako. On alaa hen. Ko tawi ko jibi gonɗo reedu, so jibini tan, hay so ɗon e ɗon. So gorko o wiima mi seeri on nder suudu, o yalti boowal, omo nodda neɗɗo yo ar, walla omo yaltina bagage tan, o jibini. Edda gasi. So yiɗi gorko humanamo ɗon. Ɗo dare damal, omo ƴeewa gorko yo ar, walla omo yaltina bagage. Tan gorko seeri tan, o yalti damal tan, o jibini. Gorko goɗɗo humanamo ɗon. Tottamo teŋe ɓe kumanamo. Asi. O itti bagage o faani galle gorko goɗɗo. Mo suwa reseede o. Mo suwa reseede o. Donc, so tawi omo woni piile, mo woni heen walla? Hay so mo woni e piile ɓe 100. Humane, ha dakma, fiilayru hatta neɗɗo humaneede, fiilayru hatta ko seereede. Fiilayru hatta debbo ko seereede, hatta ɗum humaneede. Naam. Yo. Wala yahillu lahunna. Dagantaako rewɓe ɓe an yaktumna nde ɓe cuuɗata. Naam. Ma khalaqa Allahu ko Allah tagi fi arhamihinna e nder rangaaji maɓɓe. Naam. So tawi debbo seeraama omo anndi e hoore makko ko reedu. Naam. Oto suuɗu yo haal goonga. Naam. In kunna yu'minna billahi, so tawde kay eɓe ngoonɗini Allah. Wal yawmil akhir, eɓe ngoonɗini ñalawma cakkitiiɗo. Naam. Wa bu'ulatuhunna, worɓe maɓɓe seerɓe ɓe ɓe. Naam. A haqqu ɓe ɓuri haandude. Bi raddihinna e ruttude ɓe. Naam. So tawi gorko seeri debbo. Fi zalika e edda he. So gorko seeri debbo, debbo o ene edda. Gorko o so welaama artira mo. Naam. E nder edda he. Tawi ko raji'iya. Naam. Ɗo gorko o waynotaako mo, waynotaako yummakko, waynotaako bammakko, ko mi artiri mo tan. Naam. So mo wela o arti. So bammakko no wela o arti. So yummakko no wela o arti. So yiɗi wasa weleede. Naam. So gorko o wi mi artiri mo e suudu tan o arti. Naam. Welma mettuma. Yo. Haali kay ko raji'iya. So debbo welaama so metta fof arti. Naam. Gasi. Yo. Tawi ko ceergal raji'iya kay. So yiɗi debbo o wiya eey. So yiɗi ala. So yiɗi bammakko wiya ngal. Wonta wonta darnga a fenat baaba. A feni. Ngal wonti. Naam. Tadande gorko o wi mi artiri mo. O arti. Naam. Sa humi tan kumanɗa ko debbo janano. Naam. A humi dewgal janano tooñi. Yo. Sa maayi naata jeyngol daña bone. Naam. In aradu islahan, so ɓe njiɗi moƴƴinde kay, ko ba in mbiyeɗa. Naam. Ba in kam, so gorko o yitti alay sago o wayno mo, naam, wayno baaba, wayno neene, humte. Naam. Wa amma raji'iya, humtetaake, ko arti tan. Naam. Ko yurnaade tan Kumba. Enen ceerno naane subaka mi artiri. Nda dépasse nani fa jeere. Gasi. Naam. Dewgal wonti. Iyo. Ɗo holko saloto he? So yiɗi o salo, so yiɗi o jaɓ. Naam. Ngal wonti tan. So yiɗi duggoya, so yiɗi wasa duggoyde, ngal wonti. Naam. Kala ƴamɗo mo ƴami debbo janano fiya mayde ngal jaɓi. Naam. Wala hunna ene woodani wo rewɓe ɓeene. Ene woodani rewɓe ɓe. E dow worɓe he. Mithlu alladhi, yeru ndeen huunde woodande worɓe ɓe, alayhinna e dow rewɓe ɓe, to bannge haqqeeji bil ma'rufi no moƴƴiri to bannge ngondiigu. Ay rewɓe ɓe, no worɓe ɓe njogori haqqeeji e maɓɓe ni, noon ne kamɓe ne ɓe njogori haqqeeji e worɓe ɓe. No worɓe ɓe njogori haqqeeji e maɓɓe ni, kamɓe rewɓe ɓe ne ko noon ɓe njogori haqqeeji e rewɓe worɓe ɓe. Shar'an min husni isratika. Naam. Moƴƴude ngondiigu. Waasde lorlondirde. Naam. Ɗum gorko o ene waɗɗi ɗum, debbo o ene waɗɗi. Naam. Wa lirrijali ne woodani worɓe alayhinna e dow maɓɓe darajatun. Worɓe ɓe noon ɓuri ɓe. Naam. Darajuuji to bannge ngondiigu haqqe. Naam. Gorko dey, debbo ene jogii mum haqqe, kono gorko ɓuri jogaade haqqe e debbo. Naam. Holko woni sababu teŋe? Ene waɗɗi debbo ɗoftaade gorko. Naam. Wallahu, Allah noon azizun, ko poolɗo e laamu makko, hakimun, ñeññuɗo e golle mum. Aɗɗalaqu ceerle noon, marrataani ko laabi ɗiɗi. Ceergal ko laabi ɗiɗi. Mi seerima goo, ngartira. Mi seerima ɗiɗi, ngartira. Tataɓol ngol artata. Ene arta. Wadde fa imsakun, ene waɗɗi on jogitaade ɓe caggal ɗimmal ngal. Bi ma'rufin, no moƴƴiri taw lor ala. Aw tasrihun, walla ngoppon ɓe, ɓe njaha, mbaason artirde ɓe. Bi ihsanin, no moƴƴiri. Wala yahillu lakum, daganaaki on, onon worɓe ɓe. An ta'khudhu, nde keɓtoton, mimma ataytumuhunna, ko ndokkunoɗon ɓe ko, to bannge teŋeeji, dagotaako keɓton shay'an hay huunde. So on ceeri ɓe. So on ceeri ɓe, dagotaako keɓton heen hay tus. Illa an yakhafa, so wonaa gorko o e debbo o ɓe kula, alla yuqima, nde ɓe ñiiɓata hududallahi, keeri Allah. Ko Allah dottani ɓe to bannge haqqeeji. Kanko gorko o, omo anndi o waawaa ɗum humnude. Debbo o ene anndi waawaa humnude. Ɓe mbaawaa wondirde noon. Jooni noon, fa in khiftum, so tawii on kuli, alla yuqima, wonde ɓe ñiiɓata Onon waliyaaɓe ɓe, oɗon nganndi kanko gorko o e debbo o, ɓe ñiibdata hudu, ɓe ñiimnata hududallahi, keeri Allah, fala junaha alayhima, wadde bakkaat alaa e maɓɓe kanko gorko o e debbo o, fi maftadat bihi, ko sootti ɗum debbo o hoore mum. So debbo o itti huunde totti gorko o yo woppu daande mum, baasi alaa e ɗum. Baasi alaa e ɗum. Mbimi baasi alaa e ɗum. Ɗum ɗoon, sa nani, fala junaha alayhima, wona debbo o e gorko o. Fala junaha alayhima ko baamum gorko o e baamum debbo. Bakkaat alaa e maɓɓe. Tawde eɓe nganndi gorko o e debbo o, ngondiigu maɓɓe jogoraani moƴƴude. Bakkaat alaa e makko kanko baamum gorko o. Bakkaat alaa e makko kanko baamum debbo o. Fi maftadat bihi, ko debbo o sootti nafsaha hoore mum. So debbo itti huunde, totti gorko o yo woppu daande mum ɓoorgu, baasi alaa heen. Alaa e mon bakkaat onon baabiraaɓe. Tilka ko Allah haalan ma ɗo ko, ɗe ñaawooje. Hududullahi ngoni keeri Allah. Fala ta'taduha, hoto njawtee ɗi de. Aɗa yawta. Ndeke wa man yata'adda, mo yawti hududallahi, keeri Allah, fa ulaika, ɓeen kay, humu zalimuna, ngoni tooñɓe. Fa in ɗallaqaha, so gorko o seeri mo caggal ɗimmal ngal, fala tahillu lahu, kanko debbo o, o daktantaako gorko o, min ba'du, caggal ceergal tataɓal ngal, hatta tankiha, haa debbo o resa, zawjan, gorko, gayrahu, mo wonaano kanko. So tawi gorko e debbo ceeri goo, mbiɗen gorko ne artira. Ceeri ɗiɗi, mbiɗen gorko ne artira. So ɓe ceeri tati, gorko artirta, so wona debbo o daña gorko. Gorko o naatda e makko. In ghayyabal kamrata binti shari min ghayri mani'in wala inkar. Taw ɗum waɗa. So waɗi on saha ceergal. On saha dakto, daktano ceernooɗo. Fa in ɗallaqaha, so seertiimo gorko o laawol ɗimmol, fala junaha alayhima, bakkaat alaa e makko kanko debbo o, alaa e gorko ceernooɗo mo adan o, bakkaat alaa e maɓɓe an yataraja'a, nde ɓe nduttondirta, kamɓe ɗiɗo ɓe mbatta dewgal caggal nde edda gasi. In zanna, tawde kay ɓe njananaama, an yuqima, eɓe ñiiɓda, hududallahi, keeri Allah. Wo tilka, ɗee ɗoo geɗe kaalaaɗe, hududullahi, ngoni keeri Allah, yubayyinuha, Allah ene feññina ɗen, li qawmin, wonande yimɓe, ya'lamuna, ɓe ene ngannda. Wa idha tallaqtumun nisaa, so on ceeri rewɓe, fa balagna, ɓe ɓallima, wona ɓe njettima, so yettima kay ngannda heɓtataake. Fa balagna, ɓe ɓallima, ajalahunna, laja maɓɓe, eddaaji ɗi ndaari gasde. On sahaa fa amsikuhunna, tawde aɗa yiɗi mo, jogito mo, bi ma'rufin, no moƴƴiri, tawa lor alaa. Aw sarrihuhunna, so ɗum alaa, ngoppaaɓe. Ngoppon ɓe bi ma'rufin, no moƴƴiri, mbaason artirde ɓe haa edda gasa, ɓe daña gorko goɗɗo. Wala tumsikuhunna, hoto njogitoɗee ɓe e ruttude ɓe diraran sabu lorlude. Li ta'tadu, nga haa njawton, eywa, a nani de, haa njaggiton. Hoto mbaɗee noon. Wa man yaf'al zalika, kala mo waɗi ɗum, faqad zalama nafsahu, tooñi hoore mum. Wala tattakhidu, hoto njogitoɗee ayatillahi, aayeeje Allah, huzuwan, ko jalkitorgal. Wadhkuru, ciftore, ni'matallahi, neema Allah, alaykum, mon. Wa ma anzala alaykum, e ko Allah jippini mo, minal kitaabi, e Qur'aana, wal hikmati, e ñaawooje gonɗe e Qur'aana, ya'idukum bihi, Allah ene waajoro on ɗum. Wattaqullaha, kulee Allah, wa'lamu, ngannde, anna Allaha, Allah, bi kulli shay'in, kala huunde yo huunde, alimun, ko gannduɗo. Wa idha tallaqtumun nisaa, so on ceeri rewɓe noon, fa balagna, ɓe njettiima, ajalahunna, laje maɓɓe, hankanti laje ngasi, dewgal gasi, edda gasi, ceergal, a seeri debbo, edda mum gasi, fala ta'duluhunna, aan baamum debbo o, e aan baamum gorko o, hoto kaɗee rewɓe ɓe an yankihna, nde ɓe ndesata azwajahunna, worɓe maɓɓe, seernooɓe ɓe ɓe. So gorko seeri debbo, edda gasi, gorko o e debbo o kaaltidi, nanndiri. Eywa, gorko o felliti artirde debbo o e dewgal mum. Eywa, hoto kaɗee onon baabiraaɓe wiide on mbiyon on kumata. Ko wondi ma heen? Wonaa ko ko ɗaccuno o tawtoyta. Ko wondi ma heen, so mo yiɗi tan ɗaccoya. Hoto kaɗee ɓe resteede de. So worɓe maɓɓe ngari, mbiɗa ndesta ɓe. Hoto kaɗee ɓe ɗum. Ñinnen baɗam goto seeɗa to ɗo gorko o ten. Baɗam goto ñinnen seeɗa noon ɗo gorko o ten. Ñiɗo joɓa. Caggal mum kadi o wi wartana debbo, bamum debbo seeɗa. Ala, o yoɓat teŋe tan. Yo yoɓ teŋe ɗe haa para tan, ɓe kumtane kadi. O yoɓat teŋe tan. Yo yoɓ teŋe ɗe kam. Baabiraaɗo fota salaade. Tagaaki o salo. Ko ɗum kaɗaɗa. Mbeɗa ka sa tawi tan ɓe nanndiri kanko debbo e gorko o kay. Aan baaba alaa ko woni ma heen. Aan baaba wonaa haaju ma salaade. So ɓe nanndiri tan aan baaba wonaa haaju ma salaade. Alaa. Ko gorko e debbo so ɓe kaaltidi, ɓe nanndiri, ko ko ɗaccunoo o tawtoyta. Kanko anndi ko ɗaccunoo toon. So ɓe nanndiri o welaama tawtoyde ko ɗaccunoo ko. Alaa ko woni ma heen aan baaba. Aan kay baaba waɗan ma tan ko humde. Heddi noon teŋe ɗe o rewata ɗe noon yo yoɓ. Haade makko ardande debbo kay yo yoɓ teŋe taw. Après o watta kesi kadi. Ɗum woni ida taradaw, so ɓe mbelondiri, alaa ko baynahum hakkunde maɓɓe bil ma'ruf no moƴƴiri. Zalika haɗeede hadde rewɓe ɓe, haɗeede hadde debbo o reseede. Yu'azu bihi, ene waajoree ɗum man kana minkum, on laatiiɗo e mon yu'minu billahi ne goongɗini Allah, wal yawmil akhir ne goongɗini ñalawma Allah cakkitiiɗo, ko on waajete. Mbiyeɗaa hata had debbo o reseede. Waaccorto ɗum noon ko kulɗo Allah o wi. Wasata hadde debbo ɓiyum resteede e gorko ceerno ɗum ko kulɗo Allah. Ndeke yo hul Allah o woppa. Salikum ɗum mon, azka lakum, ɓuri moƴƴande on, wa adharu, ɓuri laaɓde wonande on. Wallahu Allah ya'lamu, omo anndi ko woni e mum maslaha, wa antum onon la ta'lamuna, on ngannda. Wadde ko yamiri on ko mbaɗe. Wal walidatu, yummiraaɓe. Wal walidatu, yummiraaɓe. Yurdi'na, eɓe muynina, awladahunna, ɓiɓɓe maɓɓe, hawlayni, duuɓi 2, kamilayni, timmuɗi. Neene jibinɗo ene muynina ɓiyum duuɓi 2 timmuɗi. Ɗum noon ko liman arada, wonande muuyɗo, an yutimma rada'ata, nde timminta muynam. So tawi debbo yiɗi timminde muynam mum, ene sella o muynina ɓiyiko duuɓi 2 timmuɗi, oto ɓeydu heen noon. Duuɓi 2 dagaaki ɓeydude. E cukalel ene muyna, kono hoto ɓur duuɓi 2. So ɓuri duuɓi 2 tan, o muddiɗat. On to ko wiwere. Ene manka, kono hoto ɓurtu. Wa alal mawludi lahu. Ene waɗɗi jibinanaaɗo o, baamum cukalel ngel. Rizquhunna, ñamminde yummiraaɓe ɓe. Wa kiswatuhunna, holtinde ɓe. Tawde kay debbo o ko ceeraaɗo. So debbo o ko ceeraaɗo ne galle mumen, omo jogii ɓinngel ma muynowel tawde ko ba'in nge o seera. Wonaa raji'e de, raji'e yahata. Ko ba'in, o seera ko ba'in. Waɗɗanooki mo ñamminde mo. Kono so mo muyninana ɓiye, a ñamminan mo, a yarnan mo, a holtinan mo. Ko amma raji'e kay ko force. Ko debbo ceeraaɗo ba'in. O so ene muyninan ma, aan baaba o ko obligatoire, ñamminaa mo, koltinaa mo. Bil ma'rufi, no moƴƴiri fodde no mbaawruɗaa aan baaba. La tukallafu nafsun. Fittaandu noon fawetaake illa wusaha, so wonaa ko waawi. Fittaandu fawetaake so wonaa ko waawi. Ko waawaa so fawaama mum tellata, jaɓata. Kala ko neɗɗo waɗi ene waawi. So waawaa tan a watta. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah wi mi defata fittaandu so wonaa ko waawi. Kala ko njiiɗaa Allah wi ya wat tan kala waawi. Sa waawaa o wiyataama noon. O defataama ɗum nde wonnoo mande a waawaa. Wonaa defaaka fittaandu illa wusaha, alaa. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Fittaandu defaaka so wonaa ko waawi. Alaa ko Allah defata fittaandu so wonaa ko waawi. Allah defata fittaandu so wonaa ko waawi. Ko waawaa fof defata. Allah jaɓata ɗum waɗde ma. Kala ko mbaɗɗa, tan kala waawi. Sa waawaa tan watta. So neɗɗo ƴettiima sa sajjitiima, omo waawi, so waawaa tan watta. Sa ya ƴettoya, a waawaa. Ƴettooɓe ene mbaawi. Kala ko neɗɗo waɗi, ene waawi. Sa waawaa tan watta. La tudarra walidatun. Hoto lorlu jinnaaɗo debbo o bi waladiha ɓinngel mum. So tawi aan debbo ka ceerɗo e gorko, ɓinngel muynowel aɗa jogii ɗum, hoto salo muyninde ɓinngel ngel. Aan debbo o. Hoto salo. Hoto salo. Walla la tudarra walidatun, lorlataake, lorletaake, walidatun, jinnaaɗo debbo o, bi waladiha, sabu ɓiyum. Jinnaaɗo debbo o lorlirtaake sabu ɓiyum. Hol ɗum? So wi o muynaani ɓiɗɗo, hoto porsem. So tawi gorko e debbo ceeri, debbo o ene jogii ɓinngel muynowel, o wi mi muyninaani, o waafti ɓinngel, o joƴƴini, hoto porsem. Hoto lorlu mo, o wi ko muyninaani, ngoppem. Ko ceeraaɗo, yaa laawol makko. Wala mawludun bi waladihi. Noon ne jibinanaaɗo o, baamum ɓinngel ngel, oon ne kadi hoto lorlire bi waladihi, sabu ɓiyum. Hol ɗum? O fawe ko waawa. Kanko ne, kanko baaba o ne, hoto o fawe ko waawa sabu muynam cukalel ngel. Ala, e pammo ko waawi tan. Hoto wi tan haade on ceeri tan metti tan, hankadi aɗon pammo ko waawa. Ala, yo fawe ko waawi. Wa alal waris, ene waɗɗi donoowo o, hol ɗum? Ɓinngel jibinangel ngel. Ene waɗɗi lomtiiɗo baam makko e jawdi makko o. Mislu zalika, ko waɗɗinoo baaba o. So tawi baaba cukalel dewe, cukalel jibinaama. Baaba maayi. Baaba ne jogii jawdi. Cukalel roni jawdi ndi. Baaba cawndiiɗo heɓi jawdi ndi. Ene waɗɗi baaba cawndiiɗo o hokkude yumma o ko ene ñaama. Hokkude yumma o ko ene holta. Fodde kene muynam. Baaba maayi. Baaba ne jogii jawdi. Ɓinngel roni jawdi he. E ngel jogii jawdi. Baaba cawndiiɗo heɓi jawdi ndi. Ene waɗɗi baaba cawndiiɗo o hono ko waɗɗinoo baaba o. Holko waɗɗinoo baaba? Ñamminde neene, yarnude neene, holtinde neene. Ndeke baaba cawndiiɗo o e jawdi cukalel ngel, yo ittu heen ko neene ne ñaama, yo ittu heen ko neene ne holta. Neene muyninoo o. On paami Pulaar de mbaɗo? Wa alal waris mislu zalika. Fa in arada, kanko jinnaaɗo o, gorko o e jinnaaɗo debbo o, so ɓe muuyi fisalan, entude cukalel ngel ko adii duuɓi 2. Mbiɗen yumma o muyninta ko duuɓi 2. Kono so haaju makko ari e entude cukalel ngel ko adii duuɓi 2, an taradin, ga weluya, minhuma, e maɓɓe. Wa tashawurin, e diisnondiral, eɓe nganndi wonde cukalel ngel maslaha mum ene heen. Ceerno wi, fala junaha alayhima, bakkaat alaa e maɓɓe. Kanko gorko o e debbo o, mo entude cukalel ngel. Wa in aradtum, onon baabiraaɓe jibinɓe ɓe, so on muuyi an tastardi'u, ndi muyninton awladakum, ɓiɓɓe mon, e yummiraaɓe woɗɓe ɓe ngonaa jibinɓe ɓe. A seere yummum cukalel. Aywa, a heɓti ɓinngel ngel, aɗa yiɗi muyninoyde to yumma goɗɗo. Fala junaha aleykum. Bakkaat alaa e mon e ɗum. Ida sallamtum, tawde kay on njebbili feewde e ɓeen ma aataytum, ko muuyɗon addande ɓe ko to bannge njoɓdi, bil ma'rufi, no moƴƴiri, tawa aɗa wela, omo wela. Mbaɗe ɗum, baasi alaa. Aan baaba o aɗa wela. Muyninoowo cukalel ngel taw wonaa jibinɗo cukalel ngel ene wela njoɓdi ndi. Nawto. Neene wi ne muynina. Neene wi muyninaani. Kon seerɓe wi muyninaani. Aɗa yiɗi nawde ɓiya o to bannge goɗɗo. Ene muyna toon, bakkaat alaa. Neene wi ne muynina, kono mbiɗa en ceeri, min muyninam ko bannge goɗɗo. Ɓinngel ngel ne jaɓa oon, yo yaa toon. Bakkaat alaa. Wattaqullaha, kule Allah koy. Wa'lamu, ngannde, anna Allaha, Allah, bima ta'maluna, ko ngolloton ko pop, basirun, Allah ko jiyoowo. Hay huunde suuɗaaki Allah. Walladina yutawaffawna minkum, ɓeen worɓe ɓe ene maaya e mon. Gorko maayoowo gonɗo e maayde. Wa yadharuna, ngoppa, azwajan, rewɓe. Allah wi, "Yatarabbasna", kamɓe rewɓe ɓe, eɓe panndo, "bi anfusihin", cagga e maɓɓe, kamɓe pittaali maɓɓe e nder maɓɓe, caggal worɓe maɓɓe maayde. Eɓe mbaasa reseede, "arba'ata ashhurin wa asran", lebbi 4 e balɗe 10. So gorko maayi, woppi debbo mum, debbo o resetaake haa timma lebbi 4 e balɗe 10. To bannge jammaaji. Jammaaji, lebbi 4 e jammaaji 10. Lebbi 4 e jammaaji 10. Jammaaji lebbi 4 e jammaaji 10. Ndeke debbo yaltata ko jamma. Ma jamma o ɓenna, so weeti yalta. Aade ko jammaaji o wi. Ñande jamma battoowo 10 o kay, o waalata, o hesnoto kay. On jamma kay hesnete. Ñande timmata noon, ñande subaka 11 o, o heɓa boowal. Debbo hesnoto ko jammaaji lebbi 4 e jammaaji 10, wonaa ñalawmaaji, ko jammaaji. Ñande gorko o maayi nde alaa heen, limtetaake heen, on ñalawma alaa heen. Jamma o woni goo, on jamma haa timma jammaaji lebbi 4 e jammaaji 10. Ñande jamma, ñande subaka battoowo 11 heɓa boowal o jooɗo. So yiɗo daña gorko, ɗum ko haaju makko hankadi. Wa amma debbo cowiiɗo, edda mum ko jibinde tan. So jibini, gasi. So jibini tan, edda gasi. Hay so ñande heen tan gorko o maayi nde, o jibini, edda gasi. Fa ida balagna, kam e rewɓe ɓe, si ɓe njettiima ajalahunna, laje maɓɓe ɗe ɓe taƴananoo ɗe, lebbi 4 e balɗe 10 timmi, fala junaha aleykum, bakkaat alaa e mon onon mawniraaɓe maayɗo o, walla miñiraaɓe maayɗo o, walla baabiraaɓe sawndiiɓe maayɗo o. Alaa e mon bakkaat fima fa'alna fi anfusihinna. Kala ko ɓe mbaɗe koye maɓɓe to bannge cuɗaaje hankanti walla aandude ƴamal, bakkaat alaa, bil ma'rufi, no moƴƴiri no yo won noon tan. So debbo o timmini lebbi 4 e balɗe 10, aan miñum gorko o walla mawnum gorko o, saɗa yiɗi, habru. Baasi alaa e kaala. Mi yiɗa njalta galle o de. Min njiɗi ko ngona e galle he. Bakkaat alaa e ɗum. So ñaantiima ne kadi, hankadi bakkaat alaa. O haɗanoo ñaantaade kay ko nde o hesni nde. Kono so gayni hesna kay, yo ƴeew ganiraaje o ɓoorno. Ɗum alaa ko woƴi ma heen. Wallahu, Laamɗo Allah noon, khabirun, ko kumpitiiɗo, bima ta'maluna, ko ngolloto. Omo anndi nder no anndiri boowal ni. Wala junaha aleykum, bakkaat alaa e mon onon worɓe ɓe, so mo hesni, fima arradtum, ko ngarduɗon, bihi, e mum, min khitbatin nisa'i, e ƴamal mo gorko mum maayi e nder edda tawa gaynaani. Bakkaat alaa e aandude ƴamal, a wiyaaka ya ƴam, mbiyeɗaa ko ya aandu. Hol ɗum? Ngara lammina ɗon seeɗa. Ɗacca ɗon pakke suukara njaha. Sahaa kadi cowa wutte wax, njoƴƴina ɗon njaha. Sahaa ngona e wiide, "Innaki dey la jamilatun." Aan noon aɗa yooɗi noon. Ngona e wiide, "Aan noon ka jooɗɗo de." Ngona e wiide noon, ɗum kadi ne dagi. Wa man yajid mithluki, aan hol jogorɗo dañde hono ma? Wa rubba raghibin fiki, aan mbaɗa anndi edda ma so gasi, heewɓe ne njiɗma. Ngona e haalde ɗin haalaaji. Hi, ƴamal woɗɗo yiide. So a ari hirde, addi pakke suukara, a haali ka haala tan de, wooda ko naati e ɓernde. Aw akanantum, walla ko cuuɗɗon, fi anfusikum, e nder mon. Eywa, aɗa anndi, piɓa e ɓernde ma, so gasni hesnaade, aɗa resta mo. Allah wi, alimallahu, Allah ene anndi, annakum, onon, satazkurunahunna, mo on kaaloy ɗum, kaalanon ɗum rewɓe ɓe. Allah noon ne anndi ɗum, ɗum tagi o dagnani on ardude nde. Walakin ko woni, la tuwa'iduhunna sirran. Hoto podaneɓe noon e cuuɗgol dagaaki. Fodande debbo o ƴamal, sa yalti noon, hay gooto hoto haalan, min adi anani. Hoto wi noon. Min adi, hoto ɗum alaa heen. Eyi. Hoto fodan mo sa gayni edda mboɗo resma. Ɗum deƴƴu ɗum. Kono noon aɗa suuɗe ɓernde ma, walla noon ngarda kam. Illa an taqulu, so wonaa kaalon, qawlan, konngol, ma'rufan, konngol moƴƴol, dagingol to bannge sharia no mbiɗen ni. Wono ma en mbeeɓaani. Tan ɗeen geɗe en. Ɗum kam ne dagi. Allah wi, wala ta'zimu, oto pellite, uqdatan nikahi, humde dewgal. Oto pellite humde dewgal e edda. Hatta yablugal kitabu, haa yetto ko windaande nde, ajalahu, lajal mum, bi ma'ana haa edda o gasa. Wa'lamu, ngannde, anna Allaha, wonde Allah, ya'lamu, ne anndi, ma fi anfusikum, ko woni e nder mon, fellitde humde e waasde fellitde. Fahzaruhu, ndeentoɗee mo hade makko leptude on. Wa'lamu, ngannde, anna Allaha, Allah, ghafurun, ko jaafotooɗo, deentiiɗo mo, halimun, muñanɗo ɗum. La junaha alaykum, bakkaar alaa e mon, in ɗallaktumun nisaa, so on ceeri rewɓe, ma lam tamassuhunna, tawde on ngondaani e maɓɓe. Debbo so on ceeri, on ngondaani. A humanii mo tan, seyɗaane joli, on ceeri. Aw tafridu lahunna faridatan. Walla on parlanaani ɓe farilla teŋe. On kumanaama kono teŋe kaalanooka. Nikahu tafwid. On kumanaama, kono teŋe ngalaa. Jooni noon, ngal humaama, kono teŋe kaalaaka. Kadi o hurtaaki. On ceeri. Allah wi, wa matti'uhunna, ndahmiteeɓe. Oɗo debbo, sa seeri ɗum, moƴƴi ko hade ma woppude daande makko. Ƴeewa wutte ganila moƴƴo. Neldaa mo, mbiya, nawanam Kumba. So heɓi, mbiya, mi yaafiima mo noon. Baasi alaa. Walla ɗee ɗoo 5000, tottanam Kumba. So heɓi, mbiya, mi yaafiima mo. Min humannooma, mi yaafiima mo. Ɗum ne dagi. Ene dagi, anani. Alal muusi'i, jaajaaɗo noon, qadruhu, fodde mum. Gooto fof ne jogii tan. Ka Farayse ngonɗaa walla Amérique. Saɗa felli seerde debbo, tawde on ngondaani hay gootol, a farlanaano mo teŋe. Moƴƴi ko neldaa mo huunde, njaafoɗaa mo. Wa alal muqtiri qadruhu. Paaɗaaɗo kadi ko fodde mum. Ka demoowo, a alaa hay dara. Walla ka gawoowo, itta safdu, neldaa mo ngoppa daande. Ka demoowo, sa soñi, itta cengalal butaali, walla cengalal cammeeje, neldaa mo, mi woppi daande. Baasi alaa e ɗum. Walla ka donto tuufeeje. Ko njogiɗaa ko ɗum tan tottata. Mata'an, ko dahmitgol, bil ma'rufi, no moƴƴiri, haqqan, e goonga, alal muhsinina, e ɗoftiiɓe Allah. Wa in ɗallaqtumuhunna, so on ceerondiri e rewɓe he, min qabli an tamassuhunna, ko adii nde memondirton e maɓɓe. A humanii debbo, on naatdaani. Kono noon, wa qad faradtum lahunna faridatan, on parlaniino ɓe teŋe. A humanii debbo, a teŋii ɗum 20,000. On ceeri, o hurtaaki. Wadde fa nisfu ma faradtum. Ko feccere ko parluɗon ko, ɗum heɓata. O dahmitaaki. O alaa ko neldete. O kay, so on ceeri 5000, kanko 10, kanko jeyi, o artiran ma ujunnaaji ma 10. So nagge wonno, ndendon nagge nge. So maccuɗo wonno, ndendon, so sardiŋŋe wonno, ndendon. Ko teŋnoɗaa mo fof, on peccat. O yaara yeeso. Illa an yaafuuna, so wonaa rewɓe ɓe njaafo. So ɓe njaafiima, baasi alaa. Aw yaafu, walla yaafo. Allazi, on gorko, bi yadihi, mo ngannduɗaa ene junngo mum, uqdatun nikahi, konngol dewgal o. Baamum debbo o, yaafo. On kumanaama, on naatdaani. Aan debbo, sa yaafiima, teŋe ne sella. So baamma yaafiima ne kadi ne sella. Gasi. So selli, so yaafaaki a yoɓat. Aan gorko o feccere teŋe. Wa an ta'fuwa, kanko debbo o yaafaade mo de, aqrabu, ɓuri ɓallaade, littaqwa, wonande kulol Allah. Allah wi, wala tansaw, oto njejjite, al fadla, ɓural, baynakum, hakkunde mon. Inna Allaha, Allah noon, bima ta'maluna, ko ngolloton, basirun, ko jiyoowo, fa yujazikum bihi, kanko woni joɓoowo on ɗum. Hafizu, ndeene, ala salawati, e julɗeele joy ɗe, wa salati wusta, hay julde hakkundeere nde, e julde hakkundeere nde. Ndeene waktuuji joy ɗi. Waktu so yoni yo juule, teeŋti e waktu hakkundeejo o. Wiyaama waktu hakkundeejo, ɓe mbi ko takkusaan. Waktu takkusaan, ɓe mbi woni hakkundeejo. Futuro e geeƴe woni ga. Subaka e tusbar woni ga. Takkusaan lombi. Ɓe mbi alaa ko tusbar, ɓe mbi alaa ko subaka. Ene luurata. Wa qumu lillahi, ndarano ɗe julde Allah nde, qanitina, oɗon ɗofti. Fa in khiftum. So waktu yoni on kuli. A habbiri aɗa huli gaño nana ara. Aw saylin walla waktu yoni a soynima waame nana ara. Aw sabi'in walla a habbiri a soynima mbaroodi nana ara. Fa rijalan. Ko jaagol tan. Njehe oɗon njuula. Pokkit kay habbir tan pokkita. Haa ɗo gaño heɓtima fof, war ma kam, walla haa ɗo cilminɗa fof doga. Aw rukbanan walla so tawi ko on waɗɗiiɓe, ƴorɓo, puccu ma pokkita. Kono fa ida amintum, so on kooloyima kulol ngol, fadhkurullaha, njuulde, kama allamakum, hono no Allah anndiniri on, ma lam takunu, ko on laatanoki, ta'lamuna, oɗon ngannda. Eyi, no Allah wiiri yo waɗiri ni, jagga e koppi cujja, waɗiri noon. Walladina yutawaffawna. Ɓeen ɓe ene maaya. Worɓe ɓe ene maaya. Minkum e mon onon juulɓe so gorko maayi. Wa yazaruna maaya ngoppa. Azwajan rewɓe mumen. Yo ɓe mbasiyo. Wasiyatan wasiya. Li azwajihim wonande rewɓe maɓɓe. So gorko ene maaya, yo wasiya gorko makko, yo wasiya, o wasiyano joom suudu makko. Hade makko yaade. Mata an, ko ene dahmito to bannge nafaqqe e koltu ilal hawli haa fodde hitaande. So gorko ne maaya, o wi hade makko yaade, yo wasiyo, o wi ittane kam e jawdi he, totton debbam kaarijo, fodde kene ñaama hitaande. Fodde kene holta hitaande. Noon waano. Sadrul Islami noon waano. Nde aaya ndonu ari itti ɗum, wi tawde omo rona alaa heen. Ɗum alaa heen. Nden noon nde ndonu alaa nde, nde wonnoo so gorko maayi tan ko banndum en keɓata jawdi ndi. Jooni noon tawde ko banndum en tan keɓata jawdi ndi, debbo alaa ko heɓata heen. Wadde aan gorko o saɗa maaya. Wadde wasiyo, mbasiyonoɗaa debbo o ko omo ñaama hitaande, e ko omo yara hitaande, e ko omo holta hitaande. Jooni noon nde aaya ndonu ari nde, debbo watti ronde, ɓe ngitti. Natti. Wasiyaade alaa. Sarɗi noon ko gayra ikhrajin taw ɓe njaltaani. Debbo taw hesni koye suudu makko. So yalti suudu hesni bannge goɗɗo alaa heen. Ɗoon omo woni e suudu he, o yaltaani. Enen ñamminta mo, jarnata mo, timma hitaande. Fa in kharajna, so ɓe njalti, ɓe njaltini koye maɓɓe, wona eɓe njaltina, fala junaha aleykum, bakkaat alaa e mon onon banndiraaɓe maayɗo ɓe, fi ma fa'alna, ke ɓe mbaɗi, fi anfusihim, nder maɓɓe, min ma'rufin, no moƴƴiri. So ɓe cuɗiima, ko haaju maɓɓe. So ɓe bonnitaaki, ko haaju maɓɓe. So ɓe ñaamaani, ko haaju maɓɓe. Taade kamɓe njalti. Wallahu, Laamɗo Allah, azizun, ko poolɗo e laamu makko, hakimun, ñeeñuɗo e golle. Mbiɗen ayatul miras itti ɗum. Walil mutallaqati, ne woodani rewɓe seeraaɓe. Mata'un, dahmitgol, bil ma'rufi, no moƴƴiri, haqqan, e goonga, alal muttaqina, e hulɓe Allah. Sa seeri debbo, aɗa rokka ɗum huunde, wa dahmito. Ɗum ɗo ko yiɗeede tan. Tawde kay a teŋino mo. Son ceeri, sa welaama keɓta bagage ma fof. Sa welaama itta heen huunde ndokka mo. Baasi alaa. So on ceeri, aɗa jogii matalaaji tati, ittu heen matala mbiya nda leloyo heen. Ko amma so yaade ɓiɓɓe ma kay, ko obligatoire. So mo yaade ɓiɓɓe ma ko force totta mo matalaaji. Wa amma so yaadaani ɓiɓɓe ma ko ɗon o ɗali, tottu mo matalaaji tan e yaafaade mo, mbiya nawor ngel ɗo matalaaji leloɗa heen. Saɗa joginoo leece tati e suudu he, itten leecel mbiya mo nda lelo heen. Saɗa joginoo darabuuji joyi, itten darabel gol mbiya mo nda suddo. Kanko debbo yaha. Wona o ɓofta suudu fof kay. Dara damal so ƴeewa sawru ma moƴƴuru, kala bagage ma mum mi fiyama hawa ñaama leydi. Fima acca ke jogo. Bagage ma kay, an jeyi. Ko jeyi ko no yo naw. Kono ko jeeɗa ko yo joƴƴi. Itta diwa, itta télé, itta bahe, itta tappiiji, fof ɓofta haala, ɗi an ko keddortoɗa. Yo joƴƴi wona an so. Walla ka kuuɗaɗa. Yo joƴƴin ɗon. Ko jeyi ko yo naw. Ko heddi ko woppu ɗon, ka an sonno. Wona an yahno Amérique coɗɗa. An yehi Fares coɗɗa. An yehi Gabon coɗɗa. Yo joƴƴin so goɗɗo ari tawa ɗo. Ɗi so nawi ko goɗɗo ari ko tawa ɗo. Pourquoi? Hay comci ɗi, hay comci ɗi coodanoɗaa mo ɗi. Tawi tan ɗi ɓuraani lewru, heɓtu. En dagi, seeɗa en dagi. Hay comci ɗi, comci ɗi coodanoɗaa mo nde ngartuɗaa Gabon, walla Farayse, walla Amérique, aɗa addi comci kesi pul, timmaani lewru ceergal waɗi, heɓtu comci ma so goɗɗo ari totta ɗum. Yo yaa kanko. Wona kay ɓoftude bagage ne yaha. Kazalika ni Allah wi, yubayyinu Allahu lakum, Allah ene feññinana on, ayatihi, dalillaaji ngootimpaagu hattan mum, la'allakum, mbele jo onon, ta'qiluna, oɗon paam. Alam tara, mbela a yiyaani, ila alladhina, fewde ɓeen, kharaju, yaltunooɓe, min diyarihim, e galleeji mumen, wa hum, kañum en, ulufun, ko ujunnaaje, wiyaama ko 8000, wiyaama ko 4000, wiyaama ko 10000, wiyaama ko ɓe 30000, wiyaama ko ɓe 40000, wiyaama ko ɓe 70000. Ɓe njalti wuro maɓɓe, hadaral mawti, sabu hulde maayde. Ɓe nani choléra, Bani Israila en, ɓe nani choléra ɓalliima wuro ngo, ari haa faandi wuro ngo tan ɓe ndogi. Ɓe njalti wuro ngo, ɓe ndoga choléra. Fa qala lahumullahu, ɓe njehi haa ɓe njalti. Allah wii ɓe, muutu, maaye. Maaye. Ɓe maayi. Summa ahyahum, caggal balɗe jeetati, Allah wuurtini ɓe. Ɓe nguurti caggal ɗum dumunna juutɗo, kono batte maayde ene maɓɓe. Ɓe ɓoornotaako comci. Kala wutte mo ɓoorni wata kasanka. Haa ɓe maayi. Wiyaama ni ɗum ɗo nana e leƴƴi maɓɓe haa jooni. Kala ɓe mbaɗata wutte fof kasanka wonta. École kasanka ni. Inna Allaha, Allah, la zu fadlin, o joom ɓural, ala nnaasi, yimɓe. Walakinna akthara nnaasi, ay ko heewi heefereɓe, la yashkuruna, mantaani Allah. Wa qatilu, kaɓe ɗe, fi sabilillahi, e townude diine Allah. Wa'lamu, ngannde, anna Allaha, wonde Allah, sami'un, kanko woni nanoowo. Allah de woni nanoowo konnguɗi mon, alimun, gannduɗo alhaali mon. Ay mujazikum, kanko woni joɓoowo on. Man zalladhi, holi on, yuqridu Allaha, mo ene ñamla Allah, qardan, ñamaande, hasanan, moƴƴere, fa yudaifahu, Allah sowana mo, lahu, wonande ñamaande nde, fa yudaifahu, Allah sowa ñamaande nde, lahu, wonande mo, ad'afan, cowanɗe, kathiratan, keewɗe, tuggude 10 haa 700. Wallahu, Allah noon, yaqbidu, kanko woni jogitooɗo arsike, o haɗa ɗum. Amman yasha'u, mo haaji jarribaade ɗum. Oɗo Allah haɗa ɗum arsike, hay so dañi, hay so ƴeewi dañata. Allah wi mi jarribo mo. Mbele omo ƴeewa, mbele aɗa jaɓa ko kanko waɗi noon. Mbasa wiide ka liggaaɗo. Mo yabsutu, omo yaññana kadi arsike liman yasha'u, mo haaji e jarribaade ɗum. Omo rokka kadi jawdi mo wela e jarribaade ɗum, mo ƴeewa mbele ma yettu mo kanko Allah baɗanɗo mo. Mbasa wiide min njettu men ko doolam, min mi liggi tan dañmi. Ala sinno liggey ne hokkanno kaalis, ni donto toon sakuuji dañat. Piyew tuufeeje dañat. Kono wona liggaade rokkata, rokkata ko Allah. So Allah rokkiima, ngannda ko kanko tan rokku ma, njetta mo kanko Allah, wona doole ma, wona ɓinngu moƴƴaagu ma, wona liggey ma, hay tus hokkaani ma ko Allah rokku ma. So haɗiima jawdi, ngannda ko kanko han ma, wona aɗa ligga, wona ngañgu, wona hay dara, ko kanko wi mi hokkaani a heɓata. Allah wi fof mboɗo waɗa. Mboɗo haɗa jawdi mo mbelaami haɗde e jarribaade ɗum. O han ma, so ɓooyi mbiya ka liggaaɗo en. Min kay, min kon komi liggaaɗo ɗum haɗi mi dañde. Omo rokka neɗɗo haa heewa, o murtina ɗum, wiya min ko liggey am ɗo keɓirmi. Wa ilayhi, paamon onon fof, koye makko turja'una, duttoɗon yawmal qiyamah, yoɓon golle mon. Alam tara, mbela yiyaani, ilal mala'i, fewde e dental, min bani Israila, e bani Israila en, min ba'di Muusa, caggal Muusa maayde. Dental bani Israila en caggal nde Muusa maayi. Ƴeew qissa maɓɓe. Id qaalu li nabiyyin lahum, tuma nde ɓe mbiyani annabi maɓɓe ne wiyee Shamwil. Ɓe mbii annabi o, ib'ath, ñiimnu, lana, wonande min, ñiimnan min malikan, laamɗo. Nuqaatil, min kaɓide, fi ma'ahu, wonde fi sabili diina Allah. Ɓe ngare annabi maɓɓe wiyee Shamwil. Ɓe mbii Shamwil, e min njiɗi ndokka min laamɗo mo ene wonda e amen e wuro he. So tawii jihaadi yonti, min njaada e mum. So geɗe njonti, min njaada e mum. Qaala, annabi o wi ɓe, hal asaytum, mbele on cikkaani? Mbele on cikkaani? In kutiba alaykumul qitaalu, so farlaama e mon hare, on cikkaani alla tuqaatilu, nde on kaɓetaake? On cikkaani ɗum? On cikkaani so farlaama e mon on kaɓetaake? Qaalu, ɓe njaabi. Ɓe mbi'i, wa ma lana, hol ko haɗata min, alla nuqaatila, nde min kaɓetaake, fi sabilillahi, e diine Allah, ko haɗata min haɓeede e diine Allah? Wa qad ukhrijna, min njaltinaama, min diyarina, e galleeji amen, wa abna'ina, e baabiraaɓe amen. Pourquoi min kaɓetaake? Hay huunde hatta min haɓeede. Min kaɓete. Qala taala. Allah wi, falamma kutiba alayhimul qitalu. Nde hare farla e maɓɓe. Tawallaw, ɓe ndunkiti hare nde, ɓe kuli. Illa qalilan minhum, so wonaa huunde seeɗa e maɓɓe. Heddiiɓe fof kuli. Wallahu, Laamɗo Allah noon, alimun, kanko woni gannduɗo, bi zalimina, tooñɓe, fa mujazihim, kanko woni joɓoowo ɓe. Wa sa'ala nabiyyu rabbahu irsala malikin. Annabi o ñaagi Allah yo tottu ɓe laamɗo joom wuro, yo addan ɓe joom wuro. Fa ajabahu, Allah jaabi laamɗo o, jaabi annabi o, ila irsali Ɗaaluuta. Ene wayno gure men Fuuta, eɗen njogii aadaaji wonooɓe joom wurooji. Kala mo jeyaaka e ɗiin leƴƴi laamotaako. Eɗen njogii ɗiin aadaaji wona. Jooni noon, kamɓe yimɓe wuro ngo ɓe, ɓe mbii ɓe njiɗi ko dañde laamɗo mo ene laamoo ɓe. Kono hakkillaaji maɓɓe nanngi koye leñol wuro he kam. Koye wuro he kam, koye laamotooɓe he kam. Yo annabi o ñaagano ɓe Allah e laamotooɓe wuro ɓe wooda heen laamiiɗo ɓe. Annabi o ñaagi Allah yo rokku ɓe laamɗo. Allah wi neli biyeteeɗo Ɗaaluuta yo won laamɗo maɓɓe. Neɗɗo tan gonnooɗo e wuro he ene rondo saakuuji, jeyaaka ɗo, alaa ko jogii, hay huunde. Baamum ko gaynaako tan wonno, kañum ne mawni e wuro he ene rondo saakuuji ene yoɓe, ene woni e wuro he, Allah wi on woni joom wuro mon. Yimɓe ne njaɓa. Waɗat gulaali de. Oɗo baamum ko Samba gaynaako tan. Koye wuro wonno tan e ayna sarde. Ene yoɓe. Jibini ɓinngel, ɓinngel ne kadi ene wuro ne rondo saakuuji. Jooni noon Allah wi ngel yo won joom wuro maɓɓe. Laamotonooɓe wuro nan ɗoon kucciti. Alɗuɓe nan ɗoon. Joom doole en nan ɗoon. Annduɓe nan ɗoon. Hay gooto wiyaaka ko joom wuro. Kanko wiya yo won joom wuro. Allahu akbar. Wa qala lahum nabiyuhum. Annabi maɓɓe wi, inna Allaha, Allah de, ba'asa lakum, o nelani on Ɗaaluuta, oɗo gorko mo ngannduɗon dondotooɗo saakuuji wuro ngo. O waɗani on ɗum malikan ko laam. Qaalu, kamɓe wuro ngo, ɓe mbi, anna yakunu lahul mulku alayna. Holno laatantoo mo laamu e dow amen? O waawa wonde. Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, minen ɓuri haandude makko e laamu. Waawa wonde. O ko Samba gaynaako. Li annahu laysa min sibtil mamlaka. Wonaa e leñol laamotooɓe. Wala nubuwa. O jeyaaka e leñol annabaaɓe. Wa kana dabbagan. Ɓe mbi ko masalan ko ñobboowo cawɗi. Aw ra'iyan, walla ko gaynaako tan o wonno. Pourquoi omo laamu min? Te walam yu'ta sa'atan minal maali. Ɗo woni ɗo hay coɗɗum alaa. O alaa sa'atan yaajeende minal maali e jawdi. Minen ko min patron ŋeeɓe. Haala waɗi de. Jooni noon Allah kam waɗata koko wela wona. Qaala, annabi maɓɓe wi ɓe, ko kaalɗon ko fof goonga. Ko arane wure he. Alaa ko jogii. Ko ñobboowo cawɗi. O alaa jawdi. Kono noon, inna Allaha astafahu de. Allah dey suɓiima mo. Aleykum e mooɗon. Allah suɓiima mo e mooɗon, alaa ko mbaawmi heen, wonaa min waɗi ko ka Allah waɗi. Te wa zaadahu, Allah ɓeydi mo basɗatan yaajeende fil ilmi e ganndal. Wal jismi ɓanndu. Ay ko coofnooɗo, ɗoon e ɗoon o ɓuri ɓe kamɓe fof yooɗde. Ay ko baasnooɗo, ɗoon e ɗoon o ɓuri ɓe kamɓe fof alɗude. Wa kana a'lamu bani Israila. Ñande heen, kala bani Israila en wonɓe wuro he kanko daɗi binndi. Wa ajmaluhum, kala gonɗo wuro he kanko ɓuri ɗum yooɗde. Wa atammahum khalqan, kala gonɗo wuro he kanko ɓuri ɗum timmude tago. O ɓuttiɗi seeɗa, o yooɗi, o alɗi, o dañi ganndal. O ɓurti ɓe kamɓe fof. Ƴeew Allah waɗata. Allah ne haala, Allah wi, wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah ne hokka laamu mum wela. Wonaa ko yimɓe mbiyata ko, koko Allah wiyata ko. Wonaa yimɓe mbaɗata. La i'tirada alayhi, alaa baawɗo haddi ɗum. Won ko kaɗo. Wallahu, Laamɗo Allah, wasi'un, ko jaajɗo ɓural. Alimun, gannduɗo kaandude heen. Allah ne anndi kaanduɗo e ɓural mum. Mo rokki fof ne haandi heen. Kala mo Allah itti ɓural to waɗi e juuɗe mum, ene haandi heen. Heddi ko enen dañen bakkaat. Nganndumi kaari haandaani, alaa semti. A semti. Haandaani, in so haanno heɓata. Walla Allah natti waawde ko waawno. Allah natti waawde ko waawno. Eɗen njuuma. Kaari daña moƴƴere. Nganndu mo haandaani heen, alaa semti. Ko aan woni mo haandinaani mo heen. Kono kaandinɗo mo heen kay ne haandi heen. Kaandinɗo mo e ɓural ngal o, on kay ne anndi omo haandi heen, ɗum addi, ɗum hokki mo. Allah ko hakimu. Wona ko inna Allaha kana aliman hakiman. Ndeke Allah so iwaani ngol konngol kay, ndeke o watta ɗo haanaani. Allah ko waɗi fof ne foti. Ceerno si jeyaa kasaas, laamu hoore fof, ɗi ko tiiɗi heen Allah. Ma yimɓe kaaldi ko alaa mbawi heen. Ma yimɓe kaal noon kam. Ƴeewta. Jooni noon, nde ɓe mbaɗi hankanti khilaafa, ɓe mbiya, "E minen min paamaani ɗum, e minen min paamaani ɗum." Annabi maɓɓe noddi ɓe. Allah wii mo, "Samwil, ƴeew Allah." Annabi o, o wii annabi o, "Ƴeew Allah, waɗa heen uurateeri." O jogoo sawru. O wii, "Mbaɗaa ɓe gooto gooto. Kala mo nodduɗaa, so tawii ko jogorɗo laamaade o, ma yii allaadu ndu fasa. So mo jogoraani laamaade, allaadu ndu fasata." Allaadu ndu ko cuuɗa, ko lati, waɗa e nder allaadu he. O wii, "Jogor ni allaadu ndu ndaaraandu. Kala mo Allah wii yo laamo wuro ngo o, so aree ma, ma yii allaadu ndu fasa. Mo jogoraani laamaade, allaadu ndu deeƴat tan." Omo mbaɗa par gooto gooto. Mo noddi fof allaadu deeƴa, dillata. Haa arte laamɗo o, jogorɗo laamaade Ɗaaluuta, dondornooɗo saakuuji wuro o. On ari tan allaadu woni e fas. O wii ko oɗo laamoto. O ƴetti cuuraawi o, lati o, o waɗe hoore makko. O wii, "Allah waɗiima laamɗo Bani Israayiil en." O wii, "Ha?" Tan ɗon tan won mo rondoyno saak. On o yehi ɗo nodda to, kanko o fiɓaano ni wonde laamɗo. O yehi ɗo noddetee to no ari. Omo ara noddaaɗo fof tan ɓenna, noddaaɗo fof tan ɓenna haa arte makko. O ƴetti annabi o wii mo, ƴetti cuuraawi ki, ƴetti lati o yuppe hoore makko. Wii, "Allah waɗiima laamɗo wuro ngo." Fa qala kayfa zalika? Holno ɗum wonirta? Ma anni adna minhum. Kamɓe pop min ɓuri ɓe jaasde. Jooni holno laamortoomi? Annabi o wii mo, "Allahu yu'ti mulkahu man yasha." Allah rokkata laamu mo wela. Allah rokki ko an. Baawɗo hadde alaa. Min wonaa min waɗi, ko Allah waɗi. So ɓe mbela ko ni, so ɓe metta ko ni. Gasi. Mi waɗa. Wallahu wasi'un alimun. Wa qala lahum nabiyyu. Annabi maɓɓe o, ne ɓe mbi yo addu dalilu wonde waajo o woni laamɗo. Ɓe jaɓi kono yo dalilu ar. O wi, "Inna ayata mulkihi," dalilu wonde ko laamɗo. "An ya'tiyakumu tabutu." Ma Allah addan on kees, kees o ummoto ko dow asamaan. Kees o, fotooje annabaaɓe tuggude Aadama haa yetti Nelaaɗo Allah. Ene kees he. Kees o ko diraaji tati. Njaajeki ko diraaji ɗiɗi. Kees o ene pentira kaŋŋe. Fotooje Aadama e denndaangal annabaaɓe fof, hay foto Nelaaɗo Allah e galle mum e sahaabaaɓe mum, eɗo daroto ene juula, fof ene kees he. Kees o ko ɓiɓɓe Aadama ndontondiranno ɗum. Haa are annabi Muusa, Muusa heen moftanno Tawreeta. Alluuje kelɗe ɗe heen o waɗanno. Jooni noon, so tawiino Bani Israayiil en ene njaada e Muusa ne kaɓoye, kees o heedanno yeeso maɓɓe. Caggal ɗum noon, nde Amaalaqata en pooli ɓe, keɓti kees o, nawi. On sahaa, so tawii kees o, so tawii ɓe kaɓe tan, so ɓe nanii kaacaali dow asamaan tan, ɓe ngannda ɓe kaɓa, ɓe kawi. Kamɓe Bani Israayiil noon ɓe mbaɗatno. Caggal ɗum noon, Amaalaqata en, hono Buktu Nasara en, njene maɓɓe, piiɓe, keɓti kees o e juuɗe maɓɓe. Nawi kees o, mbatti waɗde ɗo taarete, mbatti taaraade heen. Ene kuwa heen, ene taaroo heen. Nde Allah noon muuyi Lamminde Ɗaaluuta. Waɗde Ɗaaluuta joom wuro. Allah jarribiiɓe kamɓe leñol Amaalagata en. Kala taariiɗo e keese he, are coofa coofa ngel. Haa fodde gure joyi fof mboni. Garal fof so ɓooyi maaya, garal cooftungel fof so ɓooyi maaya. Hankan ɗum mawni e maɓɓe, ɓe jaltini keeso, ɓe mbeddi ladde. Ɓe mbeddi keeso ladde, ɓe ngoɗɗinoyi ɗum, ɓe mbi hari maɓɓe taare ɓe maaya. Maleykaaji ndondi keeso ngaddani Ɗaaluuta. O wi, "Inna Allaha, inna ayata mulkihi," maande wonde ko laamɗo, laamu makko, "an ya'tiyakumu taabuutu," ko nde arata e mooɗon kees. Kees o, "fiihi sakiinatun," ene keese kuɓinogol e ɓerɗe mon, "min rabbikum," ummoraade e joom mon, "wa baqiyatun," e kedde, "mimma taraka," ko woppunoo ɗum, "aalu Muusa," koreeji annabi Muusa, "wa aalu," hane koreeji annabi Haaruuna. Ene heen paɗe annabi Muusa e sawru makko e kaala makko. Ene heen ɓetirgal ngal o ɓetiranno. "Tahmiluhul malaa'ikatu," maleykaaji ne ndondo keeso. "Inna fi zalika," wone ɗum ɗo, "la ayatan," ko dalilu, "lakum," wonande on e laamu makko. Ɗum jii ɗum tan, ngannde ko laamu. "In kuntum mu'minina," ɓayde oɗon ngoonɗini. "Fa hamalatul malaa'ikatu," maleykaaji ɗi ne ndondi keeso. Kamɓe wuro ngo eɓe ndaara, keeso ene ara hakkunde leydi e asamaan, eɓe ndaara. Haa keeso o waɗa e yeeso makko, kanko waaji o, kanko gaynaako wuro ngo, keeso ara e yeeso makko. "Fa aqarru bi mulkihi," kamɓe fof ɓe qirri laamu makko. "Wa tasara'u," ɓe mbaddi dandu, "ilal jihaadi," fewde jihaadi. "Faktara min shababihim 70,000." Kanko oɗo annabi, kanko laamɗo hono Ɗaaluuta, o suɓi e sagataaɓe maɓɓe 70,000 sagata. Pour eɓe kaɓoye. "Falamma fasala," nde yalti Ɗaaluutu, Ɗaaluutu yaltidi "bil junuudi," e konuuji. Ɓe ngummi Baytul Muqaddas. Nden ko sahaa nguleeki cattuki, cattuki ceeɗu polom. Ɓe ngummi Baytul Muqaddasi. Eɓe ɗomɗi, ɓe ngalaa ndiyam. Te gooto fof ɗo woni ɗo waawaa hay daraade Allah e ɗomka. O wi ɓe, "Eɗen njaha paaɗen ko Ariha, eɗen kaɓoya e heefereɓe. To njeheten ɗo, caangol ndiyam nana hakkunde ɗo e toon. Hay gooto wata yara heen. Te kadi, caangol ngol ɓuuɓde mum alaa to haaɗi. Ene ɓuuɓi, ene ɓuuɓi, ɓuuɓgol ne ɓurti. Te kadi eɓe ɗomɗi ɗomka kadi ene ɓurti. Te kadi ɓe mbiyaama kadi hoto ɓe njar heen. Te kadi ɓe mbaawaa yaade kadi ɓe ndewaani e caangol." Allah wi hoto njare. Kala mon jarɗo heen a wattata. Ɗum hulɓinaaki. Aɗa maayi ɗomka. Ndewa e ndiyam ɓuuɓɗam njuuwa heen. Ene ɓuuɓi, ene weli. Aɗa maayi ɗomka. Mbaasa yarde. Jarabi de. "Inna Allaha mubtalikum bi nahri." Allah ene jarriboro on caangol. Nana yeeso. Caangol woni ko hakkunde Ordon e Palestine. Ɗon caangol ngol woni. "Faman shariba minhu," kala mo yari e maggol, "fa laysa minni," on rewata e am. Kanko laamɗo o wi ɓe noon. "Wa man lam yat'amhu," kala mo meeɗaani e maggol hay dara, "fa innahu minni," on koye rewooɓe am jeya. "Illa man igtarafa," so wonaa befƴiiɗo "gharfatan," wefƴande walla "ghurfatan," fof ne sella. "Bi yadihi," junngo mum waɗani, gootol tan waɗa hunuko yaha. On kam ene yaafe. Wa amma jarɗo haa ɗomɗiti, wattata. Ɓe ngare caangol. Hade maɓɓe yettaade caangol, goo fof ne sayta Allah e ɗomka. Ɓe ngare caangol, ɓe njari. Goo fof yari haa ɗomɗiti. Mbi ɗum ko kecce. Min maayi ɗomka, min mbirtoni mbaserte. "Illa qalilan minhum," so wonaa seeɗa. Cette o noon, ɓeen mbaɗi tan ko wefƴande junngo, mbaɗe kunuɗe njehi. Ɓeen ɗomɗitaani. Kaɓe 70,000 neɗɗo ngo ngonno. Kamɓe fof ɓe njari haa heddi 313. Allahu akbar. "Falamma jawazahu," nde ɓe tacci caangol. "Huwa," kanko Ɗaaluuta, "walladina amanu ma'ahu," e julɓe ɓe o wondi ɓe, ɓe tacci 313. "Fa qaalu," walla "qaalu," yarnooɓe ɓe, ɓe mbi, "La taqata lana," sembe alana en, "al yawma," hannde, "bi Jaaluuta," o mo kaɓoyten, alaa ko mbaawɗen mum hay dara. Ay ɓerɗe ngaaftaama. Yarɓe ɓe, yarnooɓe ndiyam ɓe, mbi, "He laamɗo, to paaɗen to alaa ko mbaawɗen e o. O waawi en, so mbawi garon yimɓe koota. Alaa ko mbaawɗen Jaaluuta e junuudi e konu mum." Qala alladhina, wi ɓen, yazunnuna, yananaɓe, annahu, wonde kañum en, mulaqullahi, ko hawroyoɓe Allah yawmal qiyamati, Allah yoɓa ɗumen. Ɓen mbi, e ɗum ko kecce wayi. Kam min fi'atin, heewi dental, qalilatin, seeɗa, ghalabat, fooli, fi'atan, dental, kasiratan, kewgal, bi idnillahi. Heewi yimɓe seeɗa, poola hewɓe, ɗum wona haala. Ngare njehen. Sabu wallahu ma sabirina, Allah wondi koye muñɓe. Ngare njehen. Ɓe mbi min njaani. Allah wi, walamma barazu li Jaluta. Nde ɓe peeñanno Jaluta wa junudihi e konuji mum, ɓe mbaɗi sappeji, ɓe ndari. Qalu, ɓe mbi, rabbana, joomi amen, afrigh alayna, waanju e amen, sabran, muñal. Wa thabbit aqdamana, tabitin peɗe amen, cembina ɓerɗe amen. Wansurna, ya wallu min, alal qawmi, e yimɓe, al kafirina, heefere. Fa hazamuhum. Allah walli ɓe, ɓe pooli wajiɓe. Bi idnillahi, yamiroore Allah. Wa qatala Dawudu. Annabi Dawuda ñande hen kanko wari Jaluta. Wiyama Dawuda, bamum wiyete ko Aisha. Aisha noon koye konu Ɗaluta jeeya. Omo jogii kanko anani Aisha. Omo jogii ɓiɓɓe 13. Ɓiɗɗo tokooso o woni Dawuda. Dawuda noon ko annabi Dawuda mo ngannduɗaa o. Ko gaynaako wonno. Omo yaha e ladde. Kanko Dawuda noon hawre hayre. Hayre nde noddi mo, wi mo, Dawuda, rondo mi. Min ko mi hayre annabi Haruna. O rondi nden hayre. O wirti wonde hayre nde wi mo, a Dawuda? O wi, naam. O wi, rondo mi. Min ko mi hayre annabi Musa. O rondi. O wirti wonde wi mo, Dawuda? Dawuda wi, naam. O wi, min ko mi hayre nde gorɗa wartoyde o keefeero Jaluta. O ƴetti kaaƴe tati ɗe fof waɗe sakkos makko. O rondi, o yaadi heen. Ɓe mbaɗi sappeeji. Ɗaaluuta wi yeeyni. Laamɗo maɓɓe joom wuro, baɗaaɗo joom wuro jooni o. On yeeyni wi kala barɗo Jaaluuta, ɓiyam debbo o, mami rokku ɗum resa. Ko foti yiɗde resde ɓiyi ko mi rokki. Kala e mon balɗo mi haa wari Jaaluuta, mami tottu ɗum ɓiyam debbo o. Laamu ngu mi fecca hakkunde teri. Laamu o feccere, mi laamu o feccere. Hay gooto araani. Kanko Ɗaaluuta o ñaagi Samwil, yo ñaago Allah. Mbele Allah hokka mo, holla mo baroowo Jaaluuta. Allah addani mo Allaadu. Allaadu ndu ngujam ne heen. Allaadu ndu kanko annabi o wiya, jogorɗo waroyde keefeero o, ko mo ngannduɗaa so tawi Allaadu ndu ngujam ɗam so fawaama e hoore mum, saamata. Hay dara faata. Jooni ɓe mbaɗi gooto gooto. Garɗo fof, so ngujam waɗaama mum ara yeeso. Garɗo fof haa arte Daawuda. Ngujam waɗa dari o asi arde yeeso. O wi Daawuda, ko aan jogori warde oɗo gorko? Daawuda wi eey. O addi noon kaaƴe tati ɗe woodi no waɗi tan haɗi ngonti hayre wootere. O fawi e laañal makko. O fooɗi hayre wonde. O itti heen hayre. O wi bismi rabbi Ibrahima, mi inniri innde Ibrahima. O yaltini wonde bismi rabbi Isaaqa, mi inniri innde Isaaqa. O yaltini hayre wonde bismi rabbi anani de Yaquba, o wi mi inniri innde Yaquba. O renndini kaaƴe tati fof ngonti hayre wootere. Nde o renndini kaaƴe tati ɗe fof ngonti hayre wootere, o ƴetti hayre nde, o weddi ɗum. Yane keefeero o. Naatiri goddol, yaltiri ngaandi. Keefeero lappe leydi. Hayre nde yalti wari 30 gorko goɗɗo. Kanko Daaluuta, kanko Daawuda, o daasi keefeero o, haw yetti ɗum e yeeso Daaluuta. O wi o moni mi wari mo. Fa fariha huwa wa man ma'ahu min bani Israil. Kanko Daaluuta welti, ɓe wonɗo ɓe fof mbelti. O itti ɓiyi ko debbo noon, o totti annabi Daawuda. O fecci laamu ngu, o totti annabi Daawuda. Ngu e feccere o laami. Ɓe ngoniri noon duuɓi 40. Kanko laami bannge, annabi Daawuda laami bannge. Nde kanko Ɗaaluuta nde o maayi, annabi Daawuda, Samwil kadi ko annabi wonno, maayi. Allah waɗi annabi Daawuda annabi, o waɗi mo kadi laamɗo. Ɗum adi annabi Daawuda ɗum woodaano. Ngonta tan ko laamɗo, o wona annabi. Kono annabi, ngona annabi, ngona laamɗo, ko nden fuɗɗi. O wuurdi noon duuɓi 7, o maayi, annabi Suleymaana lomtii mo. Woni annabi, woni laamɗo. Laami kisa kañum aduna o fof. Ɗum woni wa qatala Daawudu. Daawuda wari Jaaluuta. Wa aataahu Llaahu, Allah rokki Daawuda al-mulka laamu, wal hikmata e annabaaku. A nani? Wa allamahu, Allah janngini mo mimma yashaa'u ko haaji. Janngini mo no mekeñaaji mbaɗirtee. Janngini mo no ndiwri haalta. Wa lawla daf'ullaahi, sanna tan wonaa duñgol Allah annaasa yimɓe, ba'dahum yoga mumen, bi ba'din yoga, la fasadatil ardu, ma leydi bonanno. Sanna wonaa ɓe so pii ɓe tan ɓe piya ɗumen, nden aduna bonanno. So wontii no waawi wara, nden moƴƴaani wona. So ndi ɗo leydi fiilii tan, ɓee ɗo ngara piya ɗumen. So o fii oɗo tan, wara garɗo fii ma. Ko noon woniri aduna wona. Kono so wonaano ɗum, so wonii no waawi wara, aduna welataa ɗum. Wa lawla daf'ullaahi nnaasa, sanna wonaa duñgol Allah e yimɓe, ba'dahum yoga mumen, bi ba'din yoga, sabu duñirde yoga yoga, la fasadatil ardu, ma leydi bonanno. Aha. Nden juumaaji mbona, julɓe mbare. Walakinna Allaha, ko woni Allah, zu fadlin, ko joom ɓural, alal aalamiina, e binde. Tilka, ay ɗee ɗo aayeeje ɗe njannguɗaa hannde, ayatullahi, ngoni aayeeje Allah, natluha, emin qissoo ɗe, alayka, e ma aan Muhammadu, bil haqqi, e goonga. Wa innaka, no aan, woto hul hay dara, wallahi la minal mursalina, ko e nelaaɓe njeyɗaa. Nde wonnoo ko heefereɓe mbinoo mo, lasta mursalan, a wonaa nelaaɗo. Allah wi wonaa goonga, ko e nelaaɓe njeyɗaa. Sadaqallahul azim.